Mamadou Seydi Ilman Keïsi Bousso jeeya ko wuro wiyetengo Doungalaw dans le département de Podor woni ko hakkunde Madina Diadji e Hayre Law toon jibina toon mawni toon jangi ha Allah addi ɗum ɗo Dakar ummi ɗo fayi Belgique on woni Keïsi Bousso. On woni Keïsi Bousso jibinaɗo toon to Doungalaw ummi ɗo ari ɗo e laamorgo leydi Sénégal ha yalti leydi ndi beela aɗa wawi artande amen jaltal ma ko saabino jaltal ma leydi ndi. Eyi aɗa andi gummi Dakar garmi ɗo mbaɗmi étude aji am mbaɗmi concours goto biyeteɗo école des arts section théâtre danse et musique on saaha mbeɗa hawri toon e baba ma Leni Youssou Touré en Allah waɗi Senghor waɗi créé école goto biyeteɗo Moudra Afrique Moudra Afrique noon ko école théâtre danse musique joguiɗo leyɗele Afrique fof ene gaddi ɗo élewaji mumen komin temedere e jeenayi min gonno en 74 75 109 personnes min gonno temedere e jeenayi neɗɗo min gonno e duuɓi tati ñande fof won jaltoɓe duuɓi tati min goni ko 11 personnes heddi hen école he école o noon ko fof waɗata théâtre danse musique jeu théâtral ko mbawɗa miijade art fof e on école ene waɗi ɗum donc sa yalti toon way kono joguiɗa clé tan udditiɗa dame uddita on sa on tagui ha jami ɗo wiyete Belgique on on dañi ɗon bourse jami ɗo wiyete ballet du 20e siècle jami to en Belgique ɗum nawi ɗon toon e wiide tan wiide Fuutankoɓe ɓe jarama d' abord Keïsi Bousso de wawi dañde fof wiyata ko fulɓe kokki ɗum hay goɗɗo hokkani goɗɗum sona fulɓe kadi hunde fof kadi ko mbawmi dañde hannde o mbeɗa waɗa remercier aussi président de la république Macky Sall par ce que aussi kankone o hokki kam gueɗal won andunoɓe Keïsi Bousso ni mais o ɓeydi ɗum o ɓeydi kam daraja won andunoɓe Keïsi Bousso haade makko nomdemi e Fuutankoɓe fulɓe mi hannde o won leƴƴi goɗɗi ganduɗumi sababude Macky Sall donc wiide président Allah jarama o jarama minen ko mbawmi darade fof mami daron président de la république tawde kanko waɗi kam ɗo on jarama.